nden joom so jang Qur'an hay ko juulata heewani anda almuɓe joni noon joni samara seeɗa kono ɓe nden ɓe kam nananoɗa ni a dañi janggowo Qur'an de kono a dañani kam dewowo Allah a dañani dewowo Allah ceerno Ahmad Diack alni wurtimo e ko wiite dabal Allah ko rewirde Allah darɗe e rewirde Allah hoorde Allah wurtinoma hen ndeysan kan ceerno Ahmad Diack ko Allah ne waɗno ko jiɗɗo dewal Allah ko jiɗɗo dewowo Allah sa woni soko o yi aɗa rewa Allah o yiɗete noon Allah waɗimo ndeysan min ɓe dañatno musidɓe aroɓe galle ɓe mbaɗa toon balɗe tati ɓe balɗe nayyi ɓe yontere sahaji ɓe ha lewru gona e galle he mais sa hooti tan nafatno ma taw wonirno e galle he no fewiri so hooti tan o noddama sehilma Ahmadou Wat ko moƴƴo ko dewowo Allah ni o wayi ni o wayi ni o wayi ni o wayi kala nde gonɗa dewo Allah taw yiɗete walla gonɗa gummotoɗo jamma tan 3 heures jamma 4 heures jamma gummoɗa ɗum ne welima minin de Allah de ko seedi komin batti haqqillaji ko min meeɗa yi ceerno Ahmad Diack 4 heures jamma omo leeli omo ɗaani ha min jiyani hayso min wi o ɗaani 4 heures ummoto hayso 2 heures jamma ɗaani sa min ƴewata ha 2 heures jamma kono 4 heures kanko ummoto Allah mi rokkirnomo noon ummo o rewa Allah guila 4 heures noon e noon hawo juula salatu o wirde wasifa makko noon e noon ha weeta o ƴetta deftere makko kamil omo jangga Qur'ana ha 9 heures en jiya ummo ke waɗa jarɗe makko feññangue so waɗi darɗe makko feññangue ha o gasni o faata e janggingol amin minen o janggini min ha 1h30 o yaha o lela 1h o yaha o lela o fofto ha tusbar 2 heures o ummo o juula o wiya min gaare gaddi alluji mon min mi jangga 2 heures 3 heures mamo jangga 3 heures 4 heures noon min janggiranno minen min gon minen ɗiɗi tan min jangga 2 heures ha 3 heures e yeeso makko tan jotto mbiɗa jangga 3 heures 4 heures mamo jangga so pari o hirda o ƴeewoya ko dañi jomen defte en mbi neɗɗo yooɗani omo yiya sona e nokkuji ɗiɗi yambagi lil insani Allah yura sona e nokkuji ɗiɗi o yiye omo waɗa ko ganduɗa ene addanamo dawal Allah moƴƴere baraji ina naftamo lima aadihi wonande ruttorde makko woni darga walla aw dirhaman lima aashihi walla o daña omi liggo hawa daña fadde ko wawi ɗiɗi o yiye omo waɗa ko ganduɗa ene addanamo dawal Allah moƴƴere baraji ina naftamo lima aadihi wonande ruttorde makko woni darga walla aw dirhaman lima aashihi walla o daña omi liggo hawa daña fadde ko wawi wurde ceerno Ahmad Diack koye ɗiɗo nokkuji tan jiitaw e bawɗe Allah omon rewa Allah walla omon liggo fadde ɗum wurti ni Allah waɗi e bawɗe Allah neɗɗo mo Allah newnani wawde rewde Allah alifan nuska wal ibadata wal khalwata iflan wallahi sallallahu alaihi wasallam o wowi dawe Allah gila mo famɗi gila ko law non wiite gila ko law wa hakada nujaba billahi labaɓe ɓe ko non dem ɓe gila law nani no moƴƴi kanko nalaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en mbi gila ko law gila o yaha garu hira o anda ko kewi o nulaka o yiyani Jibril o andani ko yahate omo yewana Allah gila ko law wa hakada nujaba labaɓe fof sa ƴeema to ko noon ɓe ceerno Ahmad Diack noon Allah waɗno gila ko law Allah ne wurtimo e rewde Allah gila ko law Allah ne wurtimo e rewnude Allah Ahmad Diack on baldi e galle salatu yoni a ɗanima juulani ala wona Ahmad Diack balɗa ala mo balde ala kam ko goɗɗo balduɗa kanko son baldi hay so ka koɗɗo o yiiɗa findina anno waɗata o yaha ɗo finnoya Adama o wulla e Adama comme jom min o finnanami o wulla e am an koɗo nana gula awde haalde awde finni hen al ishaq takfi liman akal junju
borom xel alde sen noon waɗatno somin dañi hoɓɓe woni hoɓɓe o wi wawa fuggude ɗumen joni minen somo fuggamin o fuggami ko dooli kiti ɓurawe on mi o woni so wimoɗa o tan mi umoto oto o du fuggu dooli ngume dow koɗo o hersata e wawa heɗo umma jogui sehilami goto ndi salo ari galle on toon mbaɗi yontere o ari hawde wimam ceerno galle bambani weeli ne ñaame ne yare metti hen toɗɗo way kon dagaji lemodiri gunas hay goɗɗan taksala kono ko neɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo dewal Allah noon Allah waɗimo ndeysan kan ceerno Ahmad Diack al gurdam makko kala ɗo jiiɗamo bo soit omo jokka enɗam ɗum koye dewal Allah jeeya soit omo rewa Allah so Qur'an o janggat so naafila o waɗat so wirdu o waɗat so ɗum ala omon liggo omo yiilo ko de ceerno Ahmad Diack ko iyo nokku tan e yiite nen kadi enen yonta joni o oɗo jikku ko jikku nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono kadi oɗo jikku kadi enen kadi enen poti ñambude oɗo jikku goo gowen dewal Allah law gowen dewal Allah law mbaɗa farillaji ma so Allah newnanima mbatta hen lawol tijaniya a wirde lazim subaka e kikiɗe e wadifa so Allah newnanima mbatta hen nafilaji goɗɗi tinnoɗa e janngude Qur'ana woni qurra e yanki tan ko janngo Qur'ana karata kala mo ganduɗa an ka hafiza Qur'ana walla ka ɓaata Qur'ana kono hay goto yiyata aɗa jangga Qur'ana baba an qurra yankagal ma suwa jaɓe to Allah so jaɓama to Allah an dawman dawa an e deftere nde koddat yo Allah yaɓanen ceerno Ahmad Diack oɗo jikku ko jikku joɗɗo e jeeyaɗo Allah yo jogo jikku joɗɗo won jikku joɗɗo wona dewowo Allah sa woni dewowo Allah on saaha gona kulɗo Allah sa huuli Allah kala ko wona Allah hulma kala ko wona Allah hulma ko way wonde Allah no nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam rewranno Allah ni kakne Allah feccima hen rewrude Allah fodde ko Allah feccima ko enen ne kadi yo Allah rokku en wonde rewoɓe Allah yo Allah rokku en wonde ɗoftiɓe Allah yo Allah rokku en dendagal moƴƴereji ɗe Allah rokkata jiyaɗo mum enen mbeɗeni ɗo Allah ɗo yo Allah fecci en ɗo mi jaari rasulillah sallllahu alih w sallam allahumma salli ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam